bandiraɓe caggal yettude Allah e julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti serenɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe wattuɓe hakkille e Pindi TV gila ɗo e leydi meɗen Sénégal ha e caggal leydi kala tan biyowo mbimi e mbimami kala to gonɗa a salminama a juurama a weltanama jahaten koye hôpitoji ɗi duwoɗen dendagal bandiraɓe wonɓe ɗon ɓe nde Allah rokkata jaam ruttiɓe ɓene en duwimo nde Allah waɗata jaam kadi yurmoɓe yaafoɓe dendagal mayɓe julɓe ummiɗen koye rafi walla ha joni ni gonɗen koye rafi Mboroso en duwimo nde Allah ittatamo ɗo nde wonno waɗi caɗele ɗo e leydi Sénégal ha e bowal leydi Sénégal wadde bandiraɓe hande en beltima joɗoɗade ɗo e dendagal bandiraɓe meɗen gila liggotoɓe ɗo ha e Pindi ha e ɓe gandanɗa hoorema ina ɗo e jaggande en e caméra ji ha mbawɗen yiyede en calmini Samba Diop en calmini dendagal wondiɓe makko Amadou Diallo en calmini ɗum no tawtara jonde nde e dendagal SKS galle Amadou nde wonno ɓe mbaɗɗo golle mbaɗɗe fayida artiste meɗen hande ko Nima calmina bandiraɓe haade meɗen tigui arde invité meɗen nde wonno hande bismineɗ ɗo ko debbo dariɗo debbo tinniɗo debbo jilliɗo debbo kadi mo ganduɗa ko faaru rewɓe wadde hande bisimilla meɗen e yewtere dinguiral fulɓe nde wonno ala to yano arti tan koto wonno dinguiral fulɓe ɗo e Pindi TV tinno Nima toƴƴana en ɗon dande seeɗa jewta bandiraɓe taramini Cheikh Oumar Al Fouti taramini pulo taramini nana jaliye seko taramini tigi mashallah jamna wale Madina waliya bena wale Madina jamna wale Madina serna bena wale Madina jamna wale Madina ko waliya bena wale Madina mashallah on ko wale banjagara Cheikh Oumar Al Fouti tara hodona tigi machallah pawa ɗon fiɗinɗuma nde wonno tara o so yimi tan en ciftorat dendagal bandiraɓe e sehilaɓe en ciftorat ko kodda Adama Aissa Elimane Siré Samba Demba Ali Moukhtar calminen ɗon halifa général hono ceerno Bachir Mountaga wondude ceerno meɗen ceerno Cheikh Oumar ceerno Bachir Mountaga en calmini bamen ceerno meɗen ceerno Madani Mountaga e dendagal bandiraɓe taniraɓe Cheikh Al Oumar nde wonno hande bismiɗen ɗo ko debbo dariɗo kono kadi ko tanum Cheikh Oumar wadde hande oɗo tara min bismori Mamadou Hawa Bocar Lital calmina bandiraɓe wa aleykum salam Diaba seydi Sow mbasa farnade noon tigi on ɗum farno seeɗa tan aɗa wawi farnade aɗa wawi farnade machallah degen chimère pullo alhamdoulillahi en fulɓe en dañi degen chimère e mbaadi mum e balle mum e darade mum mi salmini téléspectateur uji maɗi mi salmini kadi jippo bismugol teddugol addude artiste nde yumatanam Cheikh Oumar Al Fouti Tall mi salmini dendiraɓe ɓe fof mi salmini kawo ceerno Basirou mi salmini dendiraɓam joguiɓe khalifa ɓe manam ceerno Madani Mountaga e ceerno Seydou e kala miñiraɓe taariɓe ɓe mi salmini rewɓe ɓe e ko tengti e ko Salamata Tall e miñiraɓe mumen e mawniraɓe amen ɓe machallah belamma waɗi en gara ɓenere wonno machallah hande bismade en ɗo debbo dariɗo debbo jilliɗo debbo mo ganduɗa ko debbo kaɓantoɗo rewɓe ko kaɓantoɗo kadi hujjaji rewɓe nde wonno
o heɓi hay windude heen defte hannde ma en jewtide makko nde wonno caɗeele ɗe keewi haala ka heewi golle ɗe keewa nde wonno hannde eɗen mbawi wiide doole e golle meɗen lufi ɗumen ko coronavirus boros oɗo garnoɗo en duwimo tan nde Allah ittatamo ɗo nde wonno hannde bandiraɓe fulɓe onon fof on jewnino jewteɗe kono minenne kadi min jewnino on nde wonno jooɗade min ɗo emin jewtida e moɗon ko belemma mawɗo e amin wadde hannde somin mbi holgonɗo Hawwa Bocar Ly Tall holko jabotoɗa bandiraɓe gol jawol noon gam mi softade mum no feewi wi sawde gandi sawde hoore mum kono mbami wiide tan kono min tebugunnajo komi mbi Bocar Elimane somi ko salde tebugude komi mbaɗum ceerno Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar no wiyanno ni somo présenté min o wiyata jamais ɓeeɗo ko waɗiraɓe o wiyata ko min muyni tottumi yummaɓe muyni wiyata Amadou Mountaga Cheikh Oumar salmina mawɗiraɓe kadi joɗo liyene Mariam Ly en e ndenam Hamoy en e baɗiraɓe men fof e ɓiɓɓam ɓe machallah teddinɓe mi no feewi machallah ɓe hay kamɓe ko jajaɓe e fof machallah waɗi fayida ha no feewi ma en garte makko joni nima anne calmina bandiraɓe nde wonno guitare belɗo aɗano hoɗana min ɗum e wondude Tara nde wonno Tara ina weela bandiraɓe fulɓe kala nde wonno Tara so yimama mijotoɗen ko to woɗɗi mijotoɗen ko jambareɓe men mijotoɗen ko darninoɓe mijotoɗon kadi ko dendagal ɓe ganduɗa ina jagguirani leñol ngol wadde calmina bandiraɓe nima ba eyyi jeebaɓe salminima Seydi Sow Dieynaba Harouna a salminama debbo pullo daraniɗo guendiyankagal ha timmi aɗa andi mi wasa woɗɗoyde gadi ko mbiɗa min calmin mbeɗa heewi haalde ko ɗum saabi ɗum jeeba mi salmini tanum Cheikh Oumar Foutiyou Tall mi salmini denndangal Pindi TV naaɓe mi salmini ɓesgu Sénégal fof mi salmini fansuji Africa ɓamtare e nima ba dareɓe ina bambinima ina keedi caggal ɓene keedi yesso ina tumbi ina mbi nima ko ɓamtare ma min jiiɗi caggal ko ɓamtare leñol daraniɗa ɗum noon jeeba mi ruttuma salminama tigi mbiɗen komo yettani sababu yettata Allah wadde sababu ko Isma Amadou Dia gonɗuto to Jeere Thiaroye mum toon waɗe golle badde fayida nde wonno ko kanko saabi hannde ha mbawɗen hebde e nima ha mbawɗen bismade ɗum ɗo wadde jokitana en Tara o tan haade meɗen jokkude yewtere Hoɗona Tara ko dada mayi seno hoɗona Tara holmo hoɗona Tara Alpha Oumar Ceerno Bayla hoɗona Tara holmo hoɗona Tara Botol Sawa Hakor hoɗona Tara holmo hoɗona Tara Ardali unjerebi hoɗona Tara holmo hoɗona Tara hamallade jungel hoɗona Tara koɓe koɗona Tara yadunoɓe ko dada maysi koɗona Tara holmo hoɗona Tara kolimoji siyo hoɗona Tara jamno ale Madina wali al waliya ben wale Madina Cerno Basiru Talo Cerno Basiru Mountaga Daha Cerno Basiru Mountaga Daha Cheikh Oumar Tall bayo Cheikh Oumar Cerno Basiru Tall mo mbiyami joom kon jamno wale Madina kono jamno koyne ñalle pindi tili Dieynaba Harouna so pulo jeere ke to data tigi machallah tigi
machallah waɗi fayida ha no feewi tigi machallah tara o ko an bismora ɗum Awa Bocar Lital nde wonno hannde ko mbaɗɗa koko ɓuri tidde ko nde wonno noddude sattani satti ko noddude noote a woppi haajuji ma arde hannde jooɗaade ngam yewtidde banndiraaɓe hannde noon min jiɗi ngarna e nde wonno leñol ngol ne heewi haalaaji o ɗumun caɗeele ɗe ne keewi golle ɗe no waawi taw golle keewɗe ŋakki o hol aan yiyande ma e ngannduɗaa caɗeele ɓiɓɓe fulɓe hannde walla caɗeele leñol fulɓe walla caɗeele haalaaji ɗi ngannduɗaa sahaa fof no haali pewtuko e leñol fulɓe hol yiyande ma yo e yettude nima yo weltade Tara o tigi o wi holmo yimante Tara o inni Cheikh Oumar Foutiyou o inni kadi Alpha Oumar Ceerno Bayla tigi son chef de guerre ɗo noon so innimo noon won mawno mo ganduɗa fof komo inna ɗum woni Kudu Buubu mawnom Samba Defaɓe mbiyata Kudoye sukaɓe mbiyata jooɗiɗo Sara Amoye jooɗi hanki Sara Baboye Yallah yurmomo yaafomo wammi min walli Amoye wammude min e wadde min roggante seydi Wade oɗo saaha Djeba Sow ko saaha musɗo tan e aduna o fof wona leñol ngol tan wona Sénégal tan wona Afrique tan wona Europe wona Asie wona Amérique sen ƴeewi ni no maydeji ɗi poti ni eno yimɓe ñawɓe ɓe poti ni eɗen mbawi ni Afrique semori hen sen ƴeewi kadi ko gonga eɗen goye temedde e ko rewi e ko mayre ɗen Sénégal Yallah yurmomo yaafomo Yallah yurɓeɓe yaafeɓe kadi en jaali kadi mayraɓe ɓe kono aɗa yiya Europe o leyɗele mbinoɗe hanki ko puissance mondial mayre e ñalawma goto temedere yimɓe mana ko woni sappo walla ko woni nogas ñawngu jiiɓi aduna o kono mbete ñawngu ari ko siftinɓe yimɓe ɓe Allah ko goto puissance mondial jogui ɗum tan ko goto woni Allah woni jomiraɗo jompaɗe wona ɗum waɗi kadi duttoɗen e Allah duttoɗen kadi e ko moƴƴi wadde ko moƴƴi saabu ko moƴƴi tan neɗɗo nawarta walla ɗaccata e Allah saabu so neɗɗo so tawi wonki yalti e ma ko jawdi ndi heewi ko fof haydara nawarta hen nawarta tan ko lettre uji jeeɗiɗi baki wona ɗum noon ko moƴƴere tan e wadde moƴƴere e jaggude neɗɗo ko humain tan woni richesse ko neɗɗo tan woni richesse ko gonga noon so koko wano wi ko bone filtat so ñawngu waɗi yimɓe ɓe woni hen haqqillaji men wonɗo kanno jiiɓima tan wonno wayata taw yooɗani te ko mbiɗa ko wonno liñol ngol wayi taw yooɗani taw ɓurani wonno liñol ngol ko liñol parnugol a haali ɗo ɗum kaali Cheikh Oumar min mbiyatmi ko Cheikh Oumar kala Fuutanke kala ouest africain koɗɗo e oɗo région l'ancien empire de Ghana l'ancien astafurlah du Mali ne wawi ɗo ko tanum Cheikh Oumar sabu Cheikh Oumar koye ko hoore nde tan te hoore noon yaata tawa yaadani e koyɗe juuɗe e kay ɗon ala fof nde o ari yaade nde o adi yaltude Fuuta ko ujunaje tato neɗɗo o yaade ala fof galle Fuutankoye won neɗɗo e ɓiyum yaltani yaadude makko nde o yehi ha kono ngu muusi ɓiɓɓe Fuuta gummima Fuuta tawoyma toon so mi wi ɓiɓɓe Fuuta noon mi wiyani fulɓe tan soninkeɓe jeehi bamarankoɓe jeehi waalo en jeehi wolofaɓe jeehi e nder to yano to malenkeɓe jeehi fulɓe Fuuta jeehi e wonɓe donc min mbiyanmi Cheikh Oumar ko panafricaniste avant la lettre donc œuvre makko c'est une œuvre commune l'œuvre omayenne est une œuvre commune chacun peut se réclamer de cette œuvre là sabu ko tanum liggodima e Cheikh Oumar ko ɗum waɗi c'est une réussite sociale donc ɗin noon valeur aji ɗi taniraɓe men ɗacciri men ko ɗin valeur aji tan poɗɗen rende guilay needi ha e farnade ha e hulde ko boni ha e hulde ko yottori ko wayno ƴattore nde Cheikh Oumar yeehi université Al Azhar ɓe mbaɗimo confronté e
anduɓe Al-Azhar par ce que holliɓe gandal kono ɓe jiiɗi kadi ɓura leerde njaatige makko o Hamdil Maghrib wi noddi anduɓe Égypte fof wi ɗumen jooɗe mboɗo jogii gandal mboɗo yiɗi ƴeewen gandal makko holɗo tolni enen gande ɗe jogiɗen ɗe sabu o wi ɓeten ɗum eyi ɓeten joni noon ɓe jooɗi nde o ari nde o addi nguru makko mbi taɓe mbaɗennimo fauteuil jaajɓe jooɗe ɓe cinki ɗum ha yooɗi nde ɓe coynima ɓe gone jalde ƴeewonirde ɓe mbi ay o andat teddungal an aɗa waɗana o fauteuil ɓe ko ngara jooɗa e fauteuil en mbiya aɗa jooɗo e leydi ayi enen futankagal o jooɗade e leydi wona sabu ne yooɗi wona o wi ɓe ala ɗaccinamo jooɗo e leydi njaatige makko o wimo wiɓe noon kala posɗo mo question noon o jaabi jippoto e leydi ndi taw ɗoɓe namdomo omo jaabo ha kamɓe fof ɓe jippi ha heddi goto o wi ɗaccireno aɗa andi raciste en ne ngoodi wonɓe ganduɗa tan jaɓata neɗɗo ɓaleejo tan fayida mum e fulla woodi hen peddi o wi minon gandal ko yooɗi koko so tawi ko hoore ɓaleere woni tan min tunnami pedditi jaleɗe en jali Cheikh Oumar ɗacci ɓe haɓe ngeeni jalde o wiɓe o wimo an poyet fembu hoore ma nde sabu ko suknu ɓaleere woni hen o wimo woto hankandi janngu ɓurana sabu katumeje ɗe koko ɓawli windira o wimo woto nooto hankandi noddangal jama sabu gaɗiɗo noddude jama e yamirode Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko Bilal ko ɓaleejo eko way noon ɓorano kontinde kadi ɗum ɗo waɗa siftora ñande kalmi ɗum to Télemsen auditorium 3500 personnes nde kalmi ha jofnimi kamɓe fof ɓe gummi 3 ha joni soboɗa haal ɗum ɓannamɗo ɗo gati ɓe gummi ɓe poɓɓani pendant 3 minutes o wiɓe minen noon to Fuuta amen to hay so tawino ko ɓaleɓe ko yimɓe sewɓe tan min ɗactirta ƴattade minen min ƴattora ko tawani ƴattorde kay ken tawani ƴattorde sen ƴattamane en ƴattitta ko en kalata haala jotka kono noon en nani ɗo ƴattoje musde so tawi jamareɓe men waɓe de kolite ngal ƴattama so tawi no waliyaɓe sernaɓe men waɗi no ceerno Souleymane Bal ƴattama so tawi waliyu Allah mbaɗon Cheikh Oumar Al Foutiyou ƴattama muusi metti te yimɓe ɓe mettini aduna o dilli min nde gadimi ƴewde mi efface ɗum musiɗo woodi nattinɗo mi e groupe amen jogui groupe mami ƴetta hen rewɓe famille omarienne famille ouest africaine woodi nattinɗo ɗum ɓe mbi haaɗi kay ɗum ɗo waɗi gummoɗen min wonano position kono noon ha so yimɓe mbima tan jehen alani min wima nde nodduɗami gadda nodde mi mbiɗami min jiiɗi gara émission mbima min komi soldat leñol to mi wiyam Hawa Boka tan mbiyat présent ha saaha goto sohna Aminata Bachir ne woni France wi sukaɓe mbaɗi feere ha gandi ɗo boɗi suka ƴattiɗo o alani Seydi Diaba Seydi Sow on noon jamma mi danaki sabu ko waɗi mi danaki ko hulande sukaɓe sabu mboɗo andi noɓe poté Cheikh Oumar mbiɗa andi noɓe kewiri fayidagal noɓe callori yaware ɓe jaaha ɓe tawmoɗo galle makko ɗo ɓe pusa galle makko ɓe gañamo walla ɓe mbaramo ɓe jagge ɓe coke duuɓi sappo walla duuɓi nogas wendogo mbimi ƴettomi portable am mbanmi audio appel o kalma jagge koye makko ni muusi kono so wiyama muñ tan muusi Allah waɗi balɗe ɗiɗi après ceerno Seydou Mountaga kañum e hoore mum waɗi appel o wi woto ƴeewe oɗo audio woto jaaboɗo hen woto dokkemo fayida sabu kanko ko beuse tan mataw yilotono walla haqqille koko yalte makko walla wonko hutorto ne usta haqqille
donc kanko foti ko yurmede e duwanede ni ko adi fof tan leñol makko duwane sabu o tooñi galle maɓɓe o tooñi yummakko sabu nder jaabuji ɗi kadi wonko yooɗani hen kono noon goto fof no metti to ɓerde mum metti tan a ƴeewat joni so tawi famille joni woodi jaltuɗo aduna goto fof wonno réagir goto fof noon aduna noon yimɓeɓe minen janggoɓe yimɓeɓe min gandi goto fof e sensibilité mum tan so woodi ko waɗi tan goto fof wonno réagir tan tigi machallah ɗon laaɓi waɗi fayida ha no feewi en jaltat ngal ɗon daawal tan nattani daawal ngal ngannduɗaa ko daawal enen pine meɗen aadaji meɗen caɗele hannde renndo men gaga oɗo debbo ne ara walla gaga ɗiɗo vidéo ji ne ngara beele hannde enen fuutankoɓe darde meɗen nde ponnoɗen darade tigi en jeeɓaki ɗum saabi hannde gummiɗo fof yana e leñol meɗen beele eɗen dari darde nde poɗɗen darade tigi min mboɗo sikki eɗen dari holko saabi kay leñol ngol gummiɗo fof yana e mum ko hirde ma yodde ma yontede ma machallah ko hirde oɗo jimol mum ngol no wayi welde ni ko hirde joom gande en ko wayno yaya waɗen ko hirde fulla men e fayida men e non fulɓe ko fulɓe ngaluji men sa yi guine hannde sa yi toon noɓe jogori jawdi min tawama mariage ne waɗa guine to mi wi fulɓe ko fulɓe fof wona fulɓe fuutankoɓe tan fulɓe nane won hen mbiyata ko guure piiji 19 won hen mbiyata ko 24 te ɗon fof ala ɗo Cheikh Oumar yahata nde mi sikkani halpular en ne lisini koye mumen hani attaqué kono noon won koɓe jogui rewɓe mabɓe ko yodɓe worɓe mabɓe ko jambareɓe beele ko alduɓe ko lamɓe ɓen noon so mbaɗama tan kirete gonga ɗon laaɓi ɗon selli fulɓe fulɓe ko yodɓe fulɓe ko haaraysireɓe fulɓe ko teddinoɓe ko nehiɓe kono beele hannde wona enen ken yeeɓiɓe koye meɗen mi anda banggue no jiɗmi haalirde ni nde wonno gendiyankoɓe meɗen walla hundeji ɗi joguiɗen taw ko hunde no tuba heewide yimɓe waɗɓe valeur taw ko fotɓe teddineɗe dokke hurum mumen taw ɓen ɗon hannde wona darogal leñol ngol wona darogal rendo ngo beele mben gona yeebaɓe hannde ɗum saabi ko wutteji joɗi ɗi tan jiyete walla ñantule jooɗe ɗe walla yengueji belɗi ɗi beele ɗum ɗon hannde ina wawi darnude ko ganduɗa janggo e jaam sukaɓe meɗen so garima wot ko tawi ɗo ko waɗi teddugal seeɗa walla ko waɗi valeur no jiɗɗen wiide jeyi ko woni ko ngakke men ko rentude ko nattodirde ko ƴewde kala ko woni e men mbaɗen ɗum valeur ko jogodirde hakkude men ɓerde moƴƴe laaɓodirde deedi min wiyanno yimɓe ɓe nde machallah ndeysan nde tiyanan yalti aduna won woni New York fedde ɓamtore ala wona fedde ɓamtore pular speaking miɓe ɓe on nde ko ni tan aɗa gandi tidiane kam ala fof no tampirata non yimɓe ɓe tampinani te ko bandiraɓe makko tampinimo mbiya onon enen ko ni tan sen dañi neɗɗo moƴƴo tan eɗen biskita ɗum eɗen ñanna ɗum bonniten ɗum ha fina yalta noon jaltinen musoiruji men gonen e funkude gonɗi ɓe mbiya tidiane heewi faaro so tidiane heewi faaro ballen moye faaro ngo so yalti omo yooɗi omo woni wutte jooɗo mais an koye wutte ma ono yooɗi koye tidiane machallah so waɗi émission mbiyamo est ce que émission ma o weeli ala ko ustanta min ala ko somi wima ka jooɗo ala ko ustanta min kalɗo ma won ko ɓeydanma sona ɓeydema weele wona ko unité manque e men e wadde valeur ko joguiɗen ñanden won waji goto halpulaar wiyatnami an kay ka cuuɗi ɗo ɗo leñol ngol ko joni min jiituma
kam gila battimi haqqille tan ko darnade leñol mbanmi mbaɗa yaara e duuɓi 14 15 nden min nani fedde l'association des jeunes de l'arrondissement de Sall Temgol min mbaɗi arrondissement o min mbaɗa séminaire galaye nden min koɗo ha ko tubako wiyata ko maturité ni min ngala ɗo min jogui tan ko ɓerde min mbaɗa séminaire min mbiya min mbaɗa éduqué population amen et cetera mi garmi kadi jaami gonmi fedde ɓamtore pulaar voilà deftam fof bindumi ɗum koye halpulaar mémoire de maîtrise am bindumi ɗum ko la femme halpulaar au Fouta Toro mais ɗum ɗo thèse am ɗo doctorat bindumi ɗum ko la femme barrage hydraulique et développement durable l'exemple de la femme au Fouta Toro pour une meilleure connaissance de la femme du Fouta Toro voilà donc effectivement en mbawa eɗen ŋakkira wawde ɓamtude ko yooɗi ko feewi ko moƴƴi ko mawni e leñol men ay wono joni so yii tan anne ko ɓuuri e ma ay ka gandu walla ka galo walla ka waɗat feere no jeyruma so tawi ka gaybuɗo subaka fof firtanma jawdi juɗanma so tawi ka jiɗɗo rewɓe ƴewɗo ɓurɗo yodde addanma so tawi ka kewɗe tiitar ene hoyma eske wona ha ɓerde ma werto haɓe jeytuma sabu so si wiyama ko wolof kay no galle Haji Malick Sy ni si kam hay goto fof nanni ko Haalpulaar wona so tawi ba wonti Bamba kay kam ba kam ne anda ko Haalpulaar Cheikh Amadou Bamba eɗen gandi ko Fouta ummi kono wolofaɓe kefti ɗum galle Haji Malick wolofaɓe kefti ɗum wona donc ko mbiɗa ko mboɗo yaaɗi hen ngakkude wawde teddinde wawde ɓamtude wawde ɗum ɗo ce qui fait garde fof so ari so fimen tan musat sabu tawi en nenti ko dental woni doole dental ɓerɗe taw wona dental terɗe ne mamam ceerno Seydou Nour ne wiyatno noon o wi Haalpulaar eɓe mbawi soɓe denti ɓe mbawi jogade aduna o ko noon wayne o wi kono noon ɓerɗe ɗe moƴƴande kada taɓe wadde ɗum e kirameji taw jara won meɗo wiide mi émission goto e ziyara wonde ɓattinde en aɗa andi ko valeur aji kadi haalteno o wi ko waɗi eɗen jii galle sisiɓe o e galle talɓe o eɓe jaggodiri dal ɓe jokkodiri ala kirame mabɓe hay goto mbimi saabu ko Allah rokki galle taalo ko so ɓamti ɗum ustata hay goto sisi o sani Abdou Aziz Sy ko gando mbaɗa andi mi sikkani so tawi ceerno Mountaga ne ɓuurimo ganda walla ne ɓuurimo ɗum ɗo kono ɗo jooɗi fof maw yetto ceerno Mountaga ɗo ceerno Mountaga jooɗi fof ma ruttumo teddugal ngal ceerno mbaɗani ko noon ceerno Bassirou ko noon hakkude mum e Serigne Mbaye Mansour goto fof nan hollat min goto fof no teddini goto fof min mi ceerno Mansour Sy tawi kam Montréal calmin mo mbiya min komi mbaɗum ceerno Mountaga o wi yo kay sama sëriñ nga min debbo men cukale ko o wi komi ceerno makko aɗani kay mawnide tan galle talɓe wona eyyi ko ɗum tan machallah waɗi fayida hande wadde nima toɗɗona en ɗo dande on no machallah guitare welite guitare on no ɓeydo rokkude min coftal wawde yewtude machallah teddino ka en ɗon dande seeɗa hade meɗen artude e deftere Rasul
Faida Kaira ya bake Mamadou Lamine Ba Baba de Galo. Mashallah wajji ya Faida hadu fewi wadde kalna en seeɗa deftere nde aɗa andi min cuɓimi tan ko darade banggue rewɓe aɗa andi gandal no yaaji ko hen seeɗa tan jubbata goto ko guesa ba no yaaji no pulaar lawre tan nde remata wallahi min cuɓimi noon ko banggue rewɓe debbo balejo min mi rewɓe femme noir eyyi femme noir en particulier so tawi noon a ummima noon gadotoɗa ko leñol ma gadimi ko Fuutatoro no mbirumami ni kono kadi komi almudo Cheikh Anta Diop mboɗo sikki hay goto waɗaɗa ɗum présenté ko gande jaajde min meeɗi wadde symposium université de Dakar jamma fof e sujet mum ɓeɗo hande ko mathématique janggo ko égyptologie ɓawa janggo ko physique nucléaire kala no lowrene naɗa tan cikkata ɗo no ɓuuri andude machallah suɓade noon e rewde lowre rewɓe aɗa andi Afrique ne wonno jeeyanoma ne yenne aɗa andi so neɗɗo Cheikh Anta wi so neɗɗo yiiɗi jeeydema joni ittata ko fayidagal ma ha an hankkandi famnuma ka golle puyɗe e nder koɓe jennaten kamɓe tubgoɓe ɓe mbiyata ko Afrique rokkani debbo gueɗal rokkani ɗum place e nder janggude mi noon Cheikh Anta Diop jiiwi omo wiya taniraɓe men mbaɗino fayidagal e rokkude debbo place mataw place ni ɓurɗo wadde fayida jaarumi noon ƴettumi noon ngol lawol nde bittumi jiimi d'ailleurs ko livre o wiyete ko de la reine de Saba Michelle Obama à la lumière de l'œuvre de Cheikh Anta Diop ko bindi makko ɗelkinirmi lawol ngol jinmi rewde ngol tawmi ko ɓaleɓe ko tubkoɓe mbi ko kay ko fenani sabu sa ƴeewi gila tan e ƴewdi gila dawi dawa e wiwiyede wata gila ɗum ɗo Égypte antique rewɓe ne dokka place mataw hen saji ni ɓurata doole jiitumi toon aɗan noon sa ari tan e wiya rewɓe ne dokka place tan a waɗani démontré ɓe mbiyanma ko o de yiiɗi tan no ɓe mbiyatno Cheikh Anta o yiiɗi tan ko ƴewande tan ko ɓuuri leñol makko tawmi ɗon rewɓe biyeteɗo il faut gadda preuve aɗa andi science ma gadda preuve Yat Sepsu kanko ko e lamɓe o jeeno omo woni lamɗo no worɓe ɓe goniri lamɗo ni ha mataw wonɓe o hetti dow ni 15 siècle avant Jésus Christ duuɓi 15 hade Jésus Christ hade ɗum ɗo ere ɗum ɗo ara exactement annabi Isa jaramanima reine de Saba mom dokkirmi tinde ɗe kañum 9 siècle avant Jésus Christ nde woni ka halam on anda reine de Saba kam nani inni voilà sa ƴetti reine de Candace kono sa arti kandi ga e nokkuji men ɗi sa ƴeewi waalo ngo ma taw ɗon data yalla omone deftere he emi ñii ko Jembat Mbodj talata e nder woto ko nani ɗum wona sa ƴeewi mataw deuxiéme tome o mami wat hen Penda Sarr to Ngawle mboɗo wawi hen wadde sohna Adama Aissa Tall a faami kono noon saɗa manta gaddata ko mantude heddiɓe ha gaydade manta koye wonno nden sa waɗi no wiyete ko itti fo hettini exactement sa yeehi sud Sénégal Casamance Aline Sitoé Diatta kanko mone deftere he sa naati Afrique banggue goɗɗo o henna mataw toon la reine Anne Zinga walla la reine Pokou tanum Houphouët-Boigny eko way noon ko noon ɓen ɗon hanki ɓen noon ko hanki tan kono hande o kadi eɗen mbawi ƴettude ko wayno Tamoro Touré kanko créé village SOS d'enfant walla Aminata Traoré to Mali ƴeewa kadi e taniraɓe men jagganoɓe kabba mbaɗa e batoji jaltina leydi ndi kamɓene nde ɓe jeehi ɓe darti ko wayno Henriette Man wayno Rosa Parks ganda geste banal tan salori ha loi ji change a sabu nden Amérique sa tawi
tawi joni ɓaleejo ɗumini aran naata hoore biso yoɓa paas mum yaha caggal so tawi jooɗima so tubako ari tan foti ummade kanko wi min de mi ummata ɓe garati mum ɓe mbima yoɓat amande hankkandi ha wonde ɓe mbaɗi boycotté bisuji ɗi ko ɓuuri hitande économie o yaneɗan tubaka añi tan ko wasde kalis ha luwaji ɗi changé donc rewɓe kay ɓaleɓe ko dariɓe guila hanki ha hande Michelle Obama wonti la première dame de la première puissance mondiale kanko Michelle Obama o tani ko en 1850 wonno ko maccuɗo e nder plantation Caroline ceebu Caroline mo mbiyano ɗen o ko taniraɓe men ɓiftaɓe ɗo nawane mbatta maccuɗe ɓurgoñe men ndemanno aɗa on tanum noon wontude la première dame de la puissance mondiale sawdi ko leñol ɓaleɓe kay machallah wallahi e rewɓe ɓaleɓe ne machallah tigi machallah waɗi fayida ha no fewi wadde ko jiɗɗen haalde ko ko heƴata e yewtere nde wonno hojomaji ɗi kewani gasi ha laaɓi wadde ala no mbatten tan sowona mbaynoɗa bandiraɓe ɗima haade men artude ɗo wayno bandiraɓe Allah jom Jeyla gasa juuti ha seeda Allah jom nela kono gilli gongo hinata Allah jom nela kono gilli gongo ngo tawtini isma jaagi do nani bimi nani jawa jere machallah seydi dia gorko moƴƴo soko juuti ha boy ceyla gasa juuti ha seeda Allah jom nela kono gilli gongo ina tawa jena baru so ketoda kono woni gilli cukago dontini mangu jawa jeere hakkundami Isma Amadou Sambo e jawa jeere ko gilli cukago dontini mangu jawa jeere koɗɗiɗo diidi juuɗe soɗade yittata koɗɗiɗo diidi juuɗe wuppetake ha wooje mboyladam nayi Isma Chéri Mariam Bakke Jawa jeeri debbo gamaje gama duuli tumbigo jam sayi weleni nokkumaɗo koto neni alfaali jara hojomaji ɗi gasi ha laaɓi kono dokka min seeɗa tan bandiraɓe ɓe mbawa waynade ɗum noon konngol ma cakkilngol mbaynoɗa bandiraɓe eyyi kongolam cakkilngol tan wiide on jarama jeema machallah ko wiidema an Jeeba Sow a jarama par ce que en gandodiran hande ñinirɗen wona waɗi feere a yiiti kam a invité kam a teddini kam machallah e salminde Samba Diop en rabiɓe galle ɓe dardiɓe piidi pinal machallah e ɓeydude ɗum fof ko ɓeydude leñol ngol leñol ngol sakkitte tan ko yimɓe yo jaggodir sen mbi jaggodiren noon wona ɗo tan e Sénégal saabu fulɓe nan piye Mali fulɓe piyanoma hakki Mauritanie donc goto men fof ne jogui seeɗa ne wawi seeɗa sen ndendini ɗum tan ke heewat ndendinen unité ko ɗum tan mbiyatmi tigi machallah weltare mawde waɗani kam hande nde wonno machallah sen bismima ɗo hande en jettat sababu on nde wonno sababu ko Souley Ndiaye
Souley Ndiaye woni to ko to Canada mi anda so tawi oɗon keeɓi wallahi ko miñam moƴƴo machallah miñam moƴƴo haalandimi haala ma nde wonno kanko nildanno kam vidéo ji ma wadde en jarnimomo eɗen calminama kadi de passage en calmini dendagal bandiraɓe fulɓe a haali ɗo joni e Isma Amadou kañum waɗi sababu ha garɗa ɗo hannde en calmini dendagal noon wonɓe to marché Thiaroye nde wonno kamɓe fof mo limti kala juuma gila to boutique Abou Diop en ɗo ha e Mountaga Ba kanko mbiyanmi ceerno Mountaga e dendagal ɓe ganduɗa ina e marché Thiaroye nde wonno kamɓe fof koɓe yimɓe moƴƴuɓe yimɓe kadi dariɓe yiɗɓe kadi Pindi TV ha no fewi wadde en jetti technicien ji ɗi en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe yeɓoɓe en kala e saaha en jetti dendagal gollotoɓe ɗo en jetti mawɗo galle o hono Abou Samba Diop en jettimo ha no fewi nde wonno hande so Pindi heeɓi to heeɓi ɗo ko kanko woni sababu kono kadi kala golle won tambiɗo golle ɗe en jarnima Daouda Moussa Dia nde wonno ko gorko gendiyanke ko kanko mbiyeten gendiyanke ko jaltinɗo jawdi mum waɗani leñol e gam yo naftoro yo leñol ɓamto ko on mbiyeten gendiyanke en mbiyani gendiyanke e haala mbiɗen gendiyankagal koye golle wadde kanko en jarnimomo dendagal bandiraɓe makko e sehilaɓe makko en calmini Mamoudou Adama Diallo to France en calmini sehilaɓe makko Oumar Sy e dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ina batte meɗen hakkille kono kadi mi yejjitta hono ɓiyamma Mamoudou Demba gorko mo jingue jeeri tokara maître Diallo gonɗo to France Mamoudou Diallo kañumne ko gorko dariɗo e jiɗɗo leñol mum jiɗɗo kadi wuuro muɗum teddini bandiraɓe wadde bandiraɓe mbiɗen ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi meɗen e dinguiral fulɓe ko ñande wonde sago ene ñaawi finata ko weli ko fo bibbele fini faggi ɓuri welde saare duniya hande o sen mbawi umore